en jetti geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule nelaɗo men ɓurɗo ɓurnaɗo nelaɗo men nelaɗo yettini haydara ngakkinani nelaɗo men mo jamirɗen yen juul e kala saaha en jetti jinnaɓe men nene e baba wonde sababu garal men e aduna en jetti ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en jetti bandiraɓe men uddiɓe ɗe dente eɓe udditirɗe dente saabu Allah deppinɗen fof eɗen ƴooga e majji ko naftorɗen fedde heblo sukaɓe Afrique weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma dendagal rendoji fulɓe jaam waale mon buuɗal yurmede so feri feeñi e nde windere moni fof ɗo buuɗal yurmede men hande goo lewru mboye hitande ujunnaje 2017 henono kewɗen wadde e kala ñande alkamisa eɗen nayro to banggue cellal ɓalli nde won noon ala ko foti cellal caggal neɗɗo ene selli kala ko dañi ko bénéfice nde won noon so neɗɗo sellani ala ko sohli ala ko welatamo ala ko yiɗata so wona cellal saabu heewi to neɗɗo rafa o ɓuura yidde o ɓuura ancude dendagal gueɗe ɗo yinno musidɓe tedduɓe no pular heewide cellal woni afo kala ngalu nde won noon kala ko neɗɗo dañi kala ko neɗɗo golli ko caggal hewdemo cellal ko caggal jogademo cellal noon jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so taguima neɗɗo ko tew yiƴam neɗɗo ko ñawowo ko cellowo ko guurowo ko mayowo caggal nde Allah tagma o rokkuma cellal o waɗe ɓandu ndu ƴiƴam o waɗi hen tew e mbuhe o waɗi hen jokkorde ko ardi foof yettira Allah ngal cellal ndewra Allah ndun ɓandu hisnu e ngal cellal ngal Allah rokkuma nde won noon heewi to oɗo goram yiɗi rewde Allah yiɗi yaade e kala saaha waktuji juuloyde yiɗi saaha kala ummade ene juula yiɗi kala saaha wadde nafilaji mum tawa cellal rokkani ɗum noon an musidɗo tedduɗo mo Allah rokki cellal ha timmi rewru hen Allah ngal cellal jettiramo hen musibbam tedduɓe so cellal woni afo ngalu no kewɗen wiide e kala saaha ko laaɓal woni afo kala cellal eɗen basiyo bandiraɓe eɗen eero bandiraɓe nde teddinta laaɓal nde teddinta laaɓal nde gardinta laaɓal nde wonno rafiji kewɗi heɓoto koye wasde toppitade laaɓal rafiji kewɗi comoto borsaji kewɗi comoto koye saltoyagal ɗum noon musidɓe tedduɓe debbo e gorko mawɗo e suka gila e nder galleji men ha e nder golleji men ha e nder jamaji men e ha e kala nokkuji ɗi taweteɗen tinnoɗen laɓɓinen ɗi ha laaɓen ha laaɓa laɓɓinen ɗi kadi hay laaɓa keɓen hen jaam duumo e men cellal duumo e men musidɓe men tedduɓe nokkuji men dewrude Allah toppitoɗen laaɓal
toppitoɗen laaɓal yoɗi pitti haɗi laaɓa, yoɗi lawƴi e kala sahaaji, yo ko wiyete geysi jabala e gueɗe kewɗe kene takko e ɓale yo itte e saaha fof yo tappiji majji itte ɗi pitte haɗi laaɓa. Saaha fof eɗen kewi wadde hen potuji walla pehon waɗe leydi walla mawɓe sahane tuuta hen, sahane kakto hen, sahane cirƴe hen. Nde saaha fof nde ɗi dufete ha laaɓa leydi watte hen ɗi labbine haɗi laaɓa. Nde won noon ne waɗi rafiji kewɗi ko wiyete rafiji épidémique. Rafiji épidémique noon woni rafiji taw ko daɓodiroji, woni rafiji soɗi keeɓi neɗɗo goto ene haasi ɗi daaba yimɓe hewɓe ha tengte yimɓe jokkodirɓe yimɓe takkodirɓe. Eɗen gandi e nder jamaji men, e nder nokkuji men dewirɗe Allah, e nder nokkuji men janguirɗi ko wayno école aji edduɗe, yimɓe ne takkodira, yimɓe ne pawodira hen, yimɓe ne mbarña hen, yimɓe ne gostodira hen fofango. Musidɓe tedduɓe, ɓuuri moƴƴude ko yimɓe gona e laaɓal, saabu goto e yimɓe wonɓe hen so arama rafi, so tawi ko rafi daaɓowo, ene wawi raɓodirde yimɓeɓe pop. So ɗum ko ɗum waɗi so ɗum teski e nokkuji kewɗi yimɓe hewɓe kewi fottude, ene waɗi ko wiyete vaccination ngaji won rafiji kewɗi yimɓe ne kewi ƴettude vaccination ngaji. Vaccin ji noon kene haɗa neɗɗo heɓde on rafi, walla ken haɗa yimɓe raɓodirde musibam tedduɓe. Vaccination noon walla vaccin gadiɗo ko toppitade laaɓal musibam tedduɓe. Kala neɗɗo toppitiɗo laaɓal ene wayno o waɗi hoore makko vaccination. Vaccination noon wawde salade walla rafiji e vaccination kadi dogde rabde walla certaine yimɓe e rafiji gonduɗa musibam tedduɓe. Ɗum noon en gandi tigui laaɓal wona sara e innama adi. Toppitoɗen laaɓal no kewɗen wiide e nder galleji men, toppitoɗen laaɓal e nder taroɗe men. Nde won noon tarodde ko nokkuji kewɗi, nokkuji to yimɓe hewɓe kewi fottude, woni ko wiyete nokkuji public, nokkuji dendaɗi. E nder taroɗe rafiji kewɗi ene keeɓo hen, woni rafiji biteɗi infection ngaji, mborosaji kewɗi ene ɗakko ene cuuɗo e nder dusuji meɗen e nder taroɗe men. Yo taroɗe lawƴi haade laaɓa musidɓe tedduɓe. Cuisine aji men woni nokkuji defirɗi men yo laɓɓine ha laaɓa, lawƴe ha laaɓa, fitte ha laaɓa e kala saaha, ñooke itte. Sakuji ɗi kutortake, tasaji ɗi kutortake, cippeji ɗi kutortake, barmeji moftaɗi toon duuɓi e kittali kutoraka, naftoraka. Musidɓe tedduɓe yo itte ha laaɓa. Nde won noon rafiji kewɗi jiiɗi ko ñooke. Fawru so waɗi ñooke, so tawi walla cuisine so waɗi ñooke, ene waɗa saaha o neɗɗo jiɗɗo fittude ɗum, o fitta nokkuji ɗi hakkille makko ɗi guite makko jiyata, nokkuji gandanɗa hoore maɗa beeyɗi, woni nokkuji ɗi kewani ñooke, o fitta, o ɗacca ñooke less e nder tiroiruji, e nder lobbuli, tawa sakuji basalle gila julde rawane, sakuji pompiterre gila mawlude rawane, bidonŋaji nebam gasɗi gila inde ɓiyi ko afo, e gueɗe bawɗe noon e baɗe noon tasaji pellitiɗi, barmeji julɗi, kippoɗe barmeɗi, barmeji mumen majji. Nde won noon en kewani weddade haydara, fof ñokodiren e nder cuisine. Eɗen gandi kadi cuisine heewani mawnude no feewi musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi kowo kon tokoso gona hen, kowoje biyeteɗe kafaruji gona hen, liguiji cuuɗo hen,
batiji gona hen, jahe cuuɗo hen, doombi gona hen, paaɓi gona nder hen, e dendagal kullon kewkon musidɓe tedduɓe, gila des insectes ha ko wiyetede reptile ene cuuɗo e nder ɗin nokkuji. So tawi yeehi ha cuisine o weeyi, ɗi jalta, ɗi gona e ŋayde e barmiji men, ɗi gona e ŋayde e gueɗe ñameten ko wayno basalle, ko wayno pomme de terre, ɗi gona e ñamde ɗi gona e ŋayde e gueɗe ɗe kutortoɗen. saha ngara jiya ene laaɓi, cikka ene laaɓi, tawa e ngel waɗi hen borsel, ngel waɗi hen ɗemgal mum, ene waɗi hen tutali mum, ene ŋaayi hen ha tengte kafaruji ɗi jalta saha ɗi naata nder kabina, ɗi naata ha e nder duusuji, ɗi garta kadi ɗi ŋaaya e nder kutorɗe men, tawa en tinani so neɗɗo fandima ɗi doga ɗi cuuɗo. musidɓe tedduɓe, ko gueɗe jawɗe addude rafiji gaddoje rafiji kewɗi ɗe mbattaten hen hakkille. cuisine aji men yo ngol libre, ya taw kala haysoko misral sami aɗa wawi hoccude, mbaɗen hen kutorɗe seeɗa ɗe cohluɗen, gueɗe ɗe cohluɗen mbasen hebbinde hen tasaji, mbasen hebbinde hen barmeji, mbasen hebbinde hen marmetaji, gueɗe seeɗa ɗe cohluɗen. ko heddi ko pop neɗɗo ƴeewa ko wiyete magasin, walla ƴeewa fawru, walla pantere, gueɗe ma kewɗe mofta toon. e kala saaha kadi naata hen, natira jam jam, jaltina bagsuji ɗi ha laaɓa, tawane wonde hakkilantagal, saabu coome kewɗe ene coomo hen saaha haybaroɗe e guure men Fouta. saaha haybaroɗe ene tawe nder cuisine aji men, ene tawe e nder paabi men. ɗum noon e kala saaha ene moƴƴi musidɓe tedduɓe ɗum fitte ha laaɓa, bagsuji jaltine. mbiɗen cuisine aji ɗi gona libre, nokkuji defirɗi ɗi gona libre, jogoɗa gueɗal ma seeɗa. so tawi gonɗa koye sagginde hirande walla bottari, tasaji ma ɗiɗi, kuddu maɗa e salvette maɗa laaɓɗo wona ɗon. e kala saaha sa suudima ha juuɗe ma laaɓi, tawa sarbette o ne ɓatti ɗon, momtira juuɗe maɗa ha ndiyam ɗam gasa, tawa aɗa jogui tekkere lamde walla torson laaɓɗo. e kala saaha aɗa hippitira barme. musidɓe tedduɓe, bagage ma laaɓa, siwlisa e ngan sanga, kala ko defɗa weela, kala jimɗo e bottari ma ñama tawa sisata, daña hen vitamine. so dañani hen vitamine kam tawa dañani hen musibbam tedduɓe ko wiyete rafiji. laɓɓinen nappuji kewɗi no goodi musibbam tedduɓe, nappuji mbaɗi no fermeyade, nappuji mbaɗi no simili, tawa caggal kala nde yimɓe gotti gayni, aɗa wawi wadde ndiyam piɗɗa ɗum. musidɓe tedduɓe, liira ɗon e hojomaji ɗiɗi, hojomaji tati, tawa yoori, cowa ɗum, jogoɗen nappuji ha heewa. nap haydara ala ko tiiɗi hen, jogoɗen hay soko nappuji ɗiɗi, hay soko nappuji tati. e kala saaha musidɓe tedduɓe ɗi berte, tawa kadi wona nappa ñaami kirtiraɗo hande ha kono yani mum, bune nebam ene jani mum, janggo bottari kadi o addi o werte. musidɓe tedduɓe, saaha jiiya hen ñuuƴi, jiiya hen kowoje, jiiya hen odeur kamniɗo. ɗum no kadi musidɓe tedduɓe ene usta appétit, ene haɗa yimɓe yidde ñamde, ene haɗa yimɓe jogade tuya ñamde. musidɓe tedduɓe, coɗam ɓadine, sabunde waɗe hen. yimɓe men hewɓe ene jogui aada so pudde may soɗade coodoro junggo woto, ñama ha gayna, nde puɗɗoro sodade juuɗe ɗiɗi mbaɗa hen sabunde, ɓe coodoro sabunde mburu mbaɗa odeur moɓe ñaami o ne natta e mabɓe, walla nebam gonɗo e juuɗe mabɓe mata nebam ɗam ne iwa. kono musidɓe tedduɓe, neɗɗo ne foti soɗorade sabunde ko addi kene ñama. mawɗo galle yo hollu bon exemple moƴƴo. so ñamde fandima, pooɗa sabunde ma, coɗoɗa ha juuɗe ma laaɓa, torson laaɓɗo tawane woodi, momta hen juuɗe ma ha ndiyam ɗam laaɓa, codorɗen jam codorɗen e niidi, mbasen wadde puccuk pacak, mbasen yippude ndiyameji e nokkuji coɗiɗen, codorɗen seeɗa ha juuɗe men laaɓa, ñamiren jam
ñaamiren jam jam so yimɓe ne ñaama yo ƴakku ñamri ndi ha ɗigga ñamri wawi wonde pop noon wona tew mum wona maaro mum wona pomme de terre mum kala ko neɗɗo ne ñaama ñaamira seese seese ñaamira jam jam musidɓe tedduɓe ƴakka ha ɗigga moɗa nde wonno rafiji kewɗi kadi ne keeɓe caggal oɗo ñamɗo o ƴetta longere waɗa e huno makko walla o ƴetta hettere tew waɗa e huno makko o ƴakka ɗum seeɗa taw ɗiggani o alɓo walla o moɗa musidɓe tedduɓe ne adda rafiji kewɗi e ɗum ndu neɗɗo ene adda ene tampina tekteki makko ene tampina gandanɗa hoore maɗa reedu makko no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓuuri moƴƴude ko neɗɗo kala kene ñaama kala ñamri ñamata nde ƴakkata ɗum ha ɗigga ñamira jam jam moɗa musidɓe tedduɓe wasiya men kadi faade bandiraɓe to banggue cellal caggal nde yimɓe gayni ñamde ɗe ñamele gulɗe caggal nde yimɓe ñamɗi ɗe ñamele kewɗe nebam caggal nde yimɓe ñaami ɗe ñamele gandanɗa hoore maɗa lammude toɗo walla kaɗɗe rokko nde mbattata hakkillaji moƴƴani neɗɗo gayna ñamde joni ko wuuli fooda ko ɓuuɓi wona noon ndiyam mum wona boisson mum walla mbiyen jus mum wona tufa mum ɓuɓɗam no kewɗen wadde kala kiwuji ndentuɗen ɗum no fewi musidɓe tedduɓe wona hunde yamirore ko hunde gaddoji rafiji kewɗi caggal so neɗɗo ñaami wona e galle maɗa wona e kiw so neɗɗo ñaami gayni ɓuuri moƴƴude ko yo fofto seeɗa ɓuuri moƴƴude noon so tawi holko jomum yarata caggal nde gaynuɗa ñamde musiɓam tedduɓe ko ƴewde ko wuuli ka sata e gullo taw wona kewɗo sukara ɗon kadi yimɓe wona kadi kewɗo warga ha ɓurti nde won noon yimɓe hewɓe ene gayna kadi walla ne sala kadi neɗɗo ñamde joni trop salé gayna fawa hen trop sucré no haadira woni neɗɗo ñama joni ko haadi walla ko lammi gayna kadi pawa hen ko wuuli ko nesti woni atuji kewɗi sukara seɗen teski arabeɓe walla tubakoɓe caggal nde ɓe gayni ñamde eɓe kewi ƴettude kas lipton walla kas café taw ko café léger musidɓe tedduɓe jomum siiwa saaha tawa ala sukara walla hay sene waɗi sukara ko bekketel gotel ala no wayi jomum yara tillinira nebam ñamiɗam ɗum kadi musidɓe tedduɓe ko hunde yamirande ko hunde moƴƴude e cellal ɓuuri moƴƴude ɓuuri bonde tan ko caggal nde ñamɗa ko wuuli nokkewɗen wadde kala kiwuji yimɓe ummo e kiw joni maaro ene ñama maaro nebam ne siwto ene siwo ha e holɓuɗu neɗɗo nebam ne siwo ha e folon neɗɗo musidɓe tedduɓe donka ñamde saaha yimɓe ummo Allah e maaro wulde ɓe gayna ɓe tawa tuufumeje ɗe ne mbaɗa glace ha watti wadde curki nde won noon sarwoɓe ɓe ha tengte kiwuji kewɗi yimɓe eɓe kewi wadde ko wiyete politique ɓe gulna maaroji ɗi ha wuuɗa beele yimɓe ne jawa ummade walla yimɓe ne mbasa wiide karani ɓe mbaɗa tufumeje ɗe ha ɓuuɓa mbaɗa hen galsuji ha heewa beele ne ɓuuɓa no fewi tuɓɓiɗo hen seeɗa foof musidɓe tedduɓe darto caggal noon ɗo neɗɗo gayni ñamde joni ko wulko jaw heew ko nebam heew ko kirmasi musidɓe tedduɓe o addane kadi tufam tawa ko tufam gandanɗa hoore maɗa gondame surkude walla waddane ɗiɗo jiwuji ha tengta e ɗiɗo boisson ngaji hande ɗi mbiyeten planète gonɗi e ɓinoji plastique jiwuji gaz ɗi mbaɗaka barke ko ndiyam tan e colorant e gaz waɗa e majji musidɓe tedduɓe ne yimɓe ndentoto ɗum mbaɗa très attention ndenta ɗum no fewi rafiji kewɗi ene keeɓe hen musidɓe am tedduɓe wasiya meɗen caggal ɗum ko erade bandiraɓe nde battata hakkillaji e rafiji taw ko rafiji daɓodiroji to banggue ƴiƴam woni ko wiyetele maladie sexuellement transmissible ɗi MST wol wiyoɓe kadi IST wol wiyoɓe MST wol wiyoɓe kadi IST foof ko maladie ji sexuellement transmissible daɓodiroji tawa ɗi kewi raɓodirde ko banggue jokkodiral hakkude debbo e gorko tawa kadi eɗi mbawi raɓodirde tawa gorko e debbo jokkodirani woni ƴiƴemeje mumen potti musidɓe tedduɓe ko rafiji eɗin rafiji noon
ɗin rafiji fof mawɗo mabɓe o wiyete ko VIH sida woni rafi mo mbiyeten sida musidɓe tedduɓe ko adi sida o noon rafiji kewɗi goɗɗi no goodi tawa ko maladie ji biteɗi MST walla IST woni maladie sexuellement transmissible maladie ji rafiji keɓodiri caggal jokkodiral gorko e debbo mbiɗen kono kadi iɗi keɓo tawa gorko e debbo jokkodirani caggal noon de gorko e debbo keɓodiri ɗi rafiji eɓe mbawi rabde neɗɗo goɗɗo tawa wona to banggue jokkodiral musidɓam tedduɓe gueɗe ko wayno labɓe ko wayno laysitaji heewi to garɗen e galle tawen neɗɗo hutoro laysat ha gayna joƴƴina neɗɗo goɗɗo ara waɗa e holtorade ceguineji mum ha tengti e guello koltorguel ceguineji biyeteguel coupangle eɗen teskideɗo waɗa ɗum hewɓe mbaɗa koye portokeleji mumen mbaɗa ɗum e coktirɗe mumen gayna koltorɗa ceguineji ma joƴƴina neɗɗo goɗɗo ara ƴetta neɗɗo goɗɗo ara ƴetta musidɓam tedduɓe battinen hakkillaji wona hunde yonde wona hunde yamirande wona hunde lamde layset maɗa sa femborima a gayni ƴettu layset o kela gasa gubba guila neɗɗo goɗɗo walla sukaɓe koccude kutoro ɗum koltorguel ceguineji maɗa so neɗɗo wima ya lubɗum wi ɗum ala haalan ɗum ha laaɓa hoto hersu wiɗum ɗum ɗo lumlittake kala gueɗe taƴoje walla gueɗe juwoje walla gueɗe ceekoje gueɗe ŋaccoje musidɓe tedduɓe ko wayno laysetta ko wayno misalal ko wayno gandanɗa hoore maɗa laaɓi e gueɗe mbaɗe noon hayre soccirde koyɗe saabu eɗen jiiya yimɓe hewɓe ne cocca koyɗe mumen ɓe porsa no soccirtani ha jomum ŋacco walla ha gaño nden hayre ne so neɗɗo goɗɗo socciri koyɗe mum gañima kañumne ƴiƴam oya gañiri ko ɗi contact o ga ƴiƴam so tawi walla maɓe gondude rafi ɗiɗi mbawi raɓdurde ɗum noon battinen hakkillaji bandiraɓe men rewɓe ñotoɓe saaha darabuji ɓe gara e galle ɓe joƴƴino daraba o neɗɗo goɗɗo hocca wiyene ekkiro hen walla wiyene walla ɓe misilal o ñotiranno ngal yuwamo tawa ne yuno oɗo ñotowo walla yuwamo kanko biɗen ekkito joom ñotowo ara joom misilal o ara wiyene ñoota ngal misilal kadi yuurum musidɓe tedduɓe ko gueɗe daaɓoje rafiji kewɗi woni rafi sida o e rafiji goɗɗi ɗi mbiɗen MST kanƴe fof koɗi daaɓodiroji rewɓe yahawɓe ko wiyete tuppade ha sokotoɓe foof misalle musidɓe tedduɓe ko hunde nde fotani wonde e dispensaire uji men docteur eɓe hewɓe mbasadaje labde ɗumen ɓe ñawɓe ƴetta tenayuji walla ko wayno ciseauji ɓe mbaɗa pansement oɗo neɗɗo joni tawa ɓe mbaɗani ɗin matériel stérilisé ɓe pasnani ɗum ndiyam ɓe mbaɗani ɗum e machine ngaji baruji microbe ɓe gara kadi ɓe pasira neɗɗo goɗɗo musidɓe tedduɓe ko hunde gaddoji rafiji ko hunde gueɗe ɗe poɗɗen rentade e gueɗe kewɗe musidɓam tedduɓe mbatten hen hakkillaji mbasen nadde e majjere mbasen hersude mbasen hulde kalodiren gonga ndentodiren walla gueɗe kewɗe yimɓe ne mbaɗa ko majjere ƴettude layset goto yimɓe hewɓe pembiro ƴettude layset irtuɗa layset e lawol kocca walla femborade layset maɗa walla rasoir bigue e lawol gayna beddoɗa musidɓe tedduɓe sukaɓe ne mbawi arde wiyene kutoro sukaɓe ne mbawi eɗen gandi sukaɓe men kewani yarude payɗe sukaɓe hew ɓornata ko paɗe ene jaahay koyɗe mehe ɓe jabba ɗen misalle ɓe jabba ɗen guiye ɓe jabba ɗin rasoir uji bigue beddaɗi musidɓe tedduɓe walla ɓe kocca ɓe mbiya ɓe pijjira ɗum ne adda rafiji e sukaɓe men ndentuɗen kala gaynuɗo e gueɗe muɗum gueɗe kutorɗe mbaɗi ni foti ko moftude ɗum gandanɗa hoore maɗa sene duppo so duppaka wodata haɓɓe ha tiiɗe mofte tawa wawa yettade e juuɗe sukaɓe musidɓe tedduɓe toppitoɗen laaɓal men laaɓal woni hunde poppo toppitoɗen laaɓal neɗɗo so wone galle yo toppito laaɓal galle o an baba an debbo sa wone galle toppito laaɓal so tawi a yi joom galle ma no waɗa ko fewani ko laaɓani kolla ɗum no waɗirte anne sa yi debbo ma ne waɗa gueɗe laaɓani walla a yimum ko laaɓani kalana ɗum taw koye newuya taw wona furade ɗum wona fuɓtade ɗum wona jandide ɗum hakkude yimɓe wona gandanɗa hoore maɗa ala haalan ɗum kaldana ɗum jaam kaldana ɗum e douceur so tawi a yi joom galle ma ne ɓurni wutte balɗe ɗiɗi balɗe tati wi ɗum yo ɓurtu o wutte walla so ɓurti on wutte ƴetta ɗum ñuuba ɗum e ndiyam guppa jaltinana ɗum comci labɗi ballodiren ha tengti onon rewɓe
balle worɓe ɓe yorɓe ɓe balle aɗa andi joom galle ma nen dawa so arti ɓornima oɗo wutti hande ɓorni ɗum hanki janggo sene dawa uddita sakkos mum walla uddita garde linge mum walla uddita wolis mum ƴeewa hen comci payodinɗi mbiya ɗum comci nani pawa dow jaltina boowal so fini subaka ene andi comci nani laaɓɗi ɗiye comci ɗi tawɗani tun wi itta ɗum to ligginoɗo hewɓe pina tan ƴeewa comci o ɓurgol ɓatti ɗum logga e dande yaaha itta ɗin comci mofta jaltina comci laaɓɗi ceer joƴƴina so jomum fini ƴewana ɗum paɗe sene jogui paɗe ƴewana ɗum paɗe jaaduɗe e ɗin comci ƴewana ɗum pantalon jaaduɗo e on simis walla ƴewana ɗum kaala yaaduka e on wutte pewna ɗum ha feewa nde won noon no wirete joom galle kaari joom suudu kaari ni ko noon wirete joom galle kaari so joom gorko yalti ene laaɓi ene ñanti ene lalliti kala jiiɗi ɗum hakkille mum faya e joom galle joom suudu muɗum kala nde debbo ñanti e kewu ñanti e galle ñanti to wawi wonde foof laaɓi lalliti kala jiiɗi ɗum joggo hakkille mum waɗa e joom galle mum hay sinno de debbo ko bandiraɓe mum worɓe dokki ɗum hay sinno debbo ko jinnaɓe mum ñanti ɗum so ñantima e galle so yiyama e galle walla yiyama e kew walla yiyama ne fayodini musidɓe tedduɓe wune o ko joom galle mum jeeyi nde won noon wiyete ko joom suudu kaari ɗum noon musidɓe tedduɓe nguren gurdam moƴƴam kaldigal paam moƴƴal wona hakkude men ƴe banggue jokkodirde ha tengti e banggue worɓe taw ko worɓe nawlirɓe e rewɓe nawlirɓe ɓe rew nawliraɓe eɗen mbiya yoɓe mbattu hakkillaji ɓe toppito laaɓal heewi to gorko wonde rewɓe ɗiɗo o debbo ne laaɓi o e debbo laaɓani ɗon kadi gorko o ne wawi rondade ga rafi to rafi to o ga debbo o adda o laaɓa o ga debbo musidɓe tedduɓe walla jogoɗa rewɓe ma ɗiɗo laaɓɓe rewɓe ma tato laaɓɓe walla debbo ma goto laaɓɗo aɗa yaaha boowal kadi aɗa addoya toon rafiji e gueɗe kewɗe aɗa adda loowa e galle maɗa loowa e suddiɓe maɗa nde wonno neɗɗo desɗo e debbo desaɗo ɓe gona jamburu heewi goram so oɗo gorko resi o ala haaju hay debbo goto goɗɗo omo renti ɗi rafiji omo reeni terɗe makko omo reeni diine o on debbo tawa deeƴani yaaha addoya rafiji loowa e makko ɗin rafiji ɓe loowon kadi e ɓesgu mon walla rewɓe ɗiɗo one deeyi one laaɓi o laaɓani deeƴani musidɓe tedduɓe o adda on rafi o loowa e joom galle makko joom galle o kadi ƴetta on rafi nawata debbo goɗɗo o loowa walla rewɓe woɓɓe o nawa e mumen loowa e ɓesguji ɗi musidɓe tedduɓe ko hunde nde fotani wonde mbatten hakkillaji e koye men tinnoɗen e laaɓal tinnoɗen e diine men musidɓe tedduɓe ko sehil moon musidɗo moon Qaali Abouba arno yettinde en ɗo buuɗal yurmede so feri feeñi feeñde nde windere buuɗal yurmede men alhamisa hande 2 lewru Mboyi hitande ujunnaji 2 e 18